assalamu alaikum hettiyankoɓe ɓiyankoɓe aya Piindi TV bisimilla moon e ruɓɓindu jayndiri moɗon weltare min dañte kala saaha huccide moon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka talata hannde ko yiɗon yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama inde ko noon manama e jettoɗe se hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ne jeeya ko ɓuuri tengtude hannde subaka o 600 millions woni temedde jeegom milliard uji ko noon de ujunnaje temedde jeegom milliard uji ɗi ganduɗa yete ene foti nannede to ganduɗa ko kañum woni to diwan mo Kédougou ma en gar hen so ɓooyi goɗɗum woni gueɗe Ousmane Sonko e ko ganduɗa yete neɓe poti kuccidde ñawoɓe walla tan conseil constitutionnel ne foti tottude kañum ne yiyande muɗum e gueɗe Ousmane Sonko ha tengte gueɗe Sénat joni wonta so Allahu lamdo jaaɓi noon tigi hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe 600 milliards ɗum tigi jayde le soleil dawri oɗo subaka hannde ko wiide tan gardiɗo leydi ndi ne jogori nannude ɗum toon ɗum noon ko nande ɗum to banggue infrastructure ko way noon gam tan ɓurde jojjinɗe toon to ganduɗa woni to diwan mo tan Kédougou ɗum ɗon noon ne jogori nannede toon ne jogori kadi waɗede ko ganduɗa ko hitande fof woda ko naati nagga noon ɗum noon ko hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi fayi ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeegom oɗon projet fayata guerene jayde enquête koye gon felo yaɓɓi ha joni tan wi 600 milliards toon to diwan mo Kédougou fu jogori nawede ɗum noon ɓe mbi hitande fo milliard uji temedde milliard uji ne jogori nannede tonete gam tan ko ganduɗa ko faye taliji ko faye hôpitaux ji ko faye gueɗe goɗɗe ne mbawa liggede toon to diwan mo Kédougou ha tan waya no foti wade ni walla tan ɓaɗo no foti wade ni ɗum tigui ɓe dawri oɗo subaka garene jayde bisbille jour ɓe garti tan koye wiide ko fast track tigui e ɗo joni noon e gueɗe Ousmane Sonko walla tan mbiyen gueɗe maître oɗo mo ganduɗa woni Doudou Ndir kanko Doudou Ndir noon o totti lengueje ɗe Abdoulaye Sylla kanko Abdoulaye Sylla noon ndewa namda gueɗe Ousmane Sonko wi tan ko ɓoyata wona goƴali mabɓe ɓe ƴeewa holko texte uji ɗi wi hen ɓe jaltina ɗum e siftinde tan ɗeɗon gueɗe noon kanko mo ganduɗa totti lengueje woni Doudou Ndir kanko woni mo ganduɗa tottino hen ñawore makko ha paari mataw noon garɗo kesso o kañumne ne foti ruttitade gueɗe ɗeɗon garen ha joni jayde yor noon addi ko namdal wiide holko saabi kanko oɗo mo ganduɗa woni Amadou Ba gonɗo candidat mo Benno Bokk Yakar o wawa wadde feere hawa tan gaño ɓerde ɓe ganduɗa woni wondiɓe makko ɗum woni namdal ngal oɗo saaha saabu ɓe mbi ko ina heddi tan walla tan amo hedditi yiɗede walla tan konnguɗi makko ni heddi tiɗɗe ɗon noon jayde yor ari garene jayde las wi Amadou Ba oɗo saaha kay wondi tigui koye ɓe ganduɗa mbiyata ko yette yiɗɓe makko walla mbiyen ko frère uji makko walla mbiyen baɗiɓe mo tawa noon wona ni gonga e ɓerde mabɓe ɗum noon jayde las ari e oɗo subaka ɓe garti kay e gardiɗo leydi ndi infrastructure uji wine waɗa toon to diwan mo Kédougou wiide tan ma conseil mo ganduɗa ko conseil des ministres wonta waɗe déplacé ƴewte no fewi toon to ganduɗa kañum woni diwan mo Kédougou ko sohli e ko foti waɗede eɗo foti waɗede garene jayde l'observateur ɓe mbi Sonko kay ko otage tigui ko naggaɗo tigui ene haɗa fofde e ko ganduɗa way kono hendu judiciaire ni ɗon tigui ɓe gari oɗo subaka saabu ɓe mbi tan koto banggue lawol amo ɗeɗɗa hen no fewi kanko Ousmane Sonko saabu yete ɓe mbi yete kay kanko kadi ɓe garte gueɗe Amadou Ba mo ganduɗa kanko woni premier ministre kono kadi candidat mo Benno Bokk Yakar ɓe mbi Amadou Ba kay oɗo saaha kañum heɓata tan ko tan cabbi e caggal ɗum noon woni gueɗe ɗe ganduɗa ɓe gaddi ɗum saabu hewɓe noon ina ñiŋa gueɗe makko ne gadda hen kadi e haalluji ɗum woni koɓe dawri oɗo subaka kamɓe jayde l'observateur ɓe garte gardiɗo leydi ndi ɓe mbi tan ko mesure aji sappo e joyi jetti fawe tabal ngal noon ko tolne milliard uji temedde jeegom ɗi ganduɗa ne foti waɗede toon to diwan mo Kédougou garen ha joni jayde vox populi noon wi tan ko omo ganduɗa woni Abdoulaye Sylla noon kanko komo ganduɗa kay omo tan dari ɗo koyɗe tidde kono noon ko wiide to banggue Ousmane Sonko e gueɗe muɗum mawo ƴeew ɗum e dossier o te mo wat ko ganduɗa ko kañum loi o waɗi
prévoir faade ɗe ɗon gueɗe ɓe garte conseil constitutionnel kañumne ha joni gueɗe Ousmane Sonko aɓe jogori tottude kamɓe ne ko ganduɗa woni miijo mabɓe sappo e jeeɗiɗi lewru ndu ɓe mbi cour suprême kañum kay ko près de délibération ko hande tigui jogori dañde ɓe garti kadi ha joni tan e gardiɗo leydi ndi e conseil présidentiel wi ne waɗe toon to ganduɗa woni diwan mo Kédougou garen ha joni e jayde les échos noon e oɗo subaka wi tan ko cour suprême kay ko calaniɗo wondiɓe Ousmane Sonko walla mbiyen tan avocat ji makko koɓe salaniɓe makko ɓe jinno ko kono kamɓe koɓe poti wadde ko maɓe mbaddum saabu yete juge moɓe mbino ɓe jiiɗa faya walla jogo bagasuji mabɓe ɗiɗon ko on tigui jogori jogade ɗum ɓe mbi Macky Sall kay oɗo saaha tigui e hulɓini ɗum kay ko sukaɓe ne gummorto e nder leydi ndi ene jaaha ina ɗanno walla nde mbiyane ɗanno hane mbasa pittali mumen e wiide makko tan joguiɓe entreprise aji yo nannu hen kamɓene e juuɗe mabɓe garene jayde tribune e 40e jour walla duuɓi balɗe capanɗe nayyi ɗe ganduɗa kay Momy Gueye Dany dañi ɗum e nder leydi kanko Bougane Gueye Dany noon gonnoɗo joom galle makko wi tan ko ma jokku programme muɗum hayso tawi mettenani e nder ɓernde makko mo jokku programme makko hayso tawi raafi mo ganduɗa o sikkano ma naw joom suudu makko nawi joom suudu makko saabu noon raafi mo ganduɗa o sikkano saabu raafi mo ganduɗa ɓafat te hollirta hoore muɗum ha waɗi addi oɗo jeeya nawanimo mo ganduɗa timminomo yumma kono kadi ene daraninomo kala ɗo ganduɗa amo fonda debbo ne foti daranade ɗon gorko muɗum o wi tan ko tolne duuɓi jeeɗiɗi aɓe gondi kamɓe ɗiɗo kono noon ko tan neɗɗo mo ganduɗa ete hande jaagol makko o tini ɗum no feewi garene jayde stade coftal ɓalli uddata damal jayde stade noon kañum e oɗo subaka ari tan ko e match Sénégal boɗɗo dañde oɗon match noon kamɓe Soudan du Sud ɗum noon ko tan ɓe mbi sappo e nayo e baroɗe meɗen gari ɗo nana to diwan mo Diamniadio gam tan fuɗɗade entraînement ji mumen fadde oɗon match paaɗo e éliminatoire mo mondial ha joni kanko Abdoulaye Diallo widemo tan kanko kay o sikkani hay lawol gotol maɓe ƴeeye ɓe jahatay oɗon mondial ɓe mbi Nampalis e Crépin ko tan ɓene mbayno jogorɓe wadde forfait oɗon match saabu noon koɓe dañɓe gagnane ndeli e club aji mabɓe ɗum ko hanki wonno hettiyankoɓe ɓiyankoɓe joni joni guddi tan hello wonko noon tigui hettiyankoɓe yeeɓinkoɓe garene partie 2 meɗen ɗum noon ko tan artude konngudi gardiɗo leydi suuti toon to diwan mo Kédougou haalde ko faye immigration clandestine mo ganduɗa kay ine hulɓini yimɓe ne uddi koye oɗo saaha koye jignaɓe fof ne uddi saabu goto fof anda nde wiyete ɓiyum yeehi walla ɓiyum naate laaɗe ɗe ɗum ɗon noon o wi tan ko kamɓe joguiɓe entreprise aji yoɓe nannu juuɗe mabɓe ɗe ɗon gueɗe hande ina yiye mo ganduɗa tene jetta laɗɗe yaaha wiye jaam kaari koye ene liggotono walla ne joguino liggey moƴƴo beele ko liggey moƴƴo joguino ɗum ɗon ko Allah tan andi saabu neɗɗo ne jogo liggey moƴƴo tawa ala salaire moƴƴo saabu ko ɗon probléme o foof woni saabu neɗɗo hande so yomnitima ko ganda so soodi hen sac maaro gasi yoɓani luwas muɗum yoɓani ndiyam mum yoɓani courant muɗum sac maaro tan soodi hen gasi hande ina hulɓini ko ɗum ɗon noon ɓuuri hewde hande ko jeune uji ɗi guurata ina deƴƴi ɗum ɓuuri hewde hande ko jeune uji ɗi guurata e gonde sutura mumen ɗum ɓuuri hewde hande ko sukaɓe ɓe guurata ene mofti ɗum e ɓerde mumen saabu hande yiye neɗɗo jooɗo ni wiye a res so resi sodantake maaro sodantake diwlin kono so joom suudu mum rafama sodantake ordonnance saabu wiyete ko ene jogui joom galle muɗum te ko cukalel nani doole muɗum walla nani liggo tawa ko liggoto ko ala ko nafata te neɗɗo noon ne yiiɗi sone resa debbo tawa yeehi hane wawane joom suudu muɗum wone gueɗe muɗum tokose kono hande mi ƴetta yeeru so neɗɗo ne yomnito ko foye 50 000 walla ne yomnito ko faye 40 000 ene jogui debbo ne jogui ɓesgu holko ɗum ɗon nafata ɗum on so yi lawol wiide ne ƴetta laaɗe yaaha ɗo ganduɗa ko liggey famɗi fof ma yoɓe ko tolne 1000 € on dogat faye toon hande ne hulɓini ko jeune uji guurata ko entreprise aji ne ƴetta kono jobɗele ɗe yo ƴeewe te ɗen jobɗele pour ƴeewe il faut gouvernement nanga hen nanna hen junggo muɗum woni wadde subventionné ɗiɗon entreprise aji kamɓene ɓe daña doole seeɗa ɓe mbawa yobde sukaɓe ɓeɗon saabu yobde salaire hande ne muusi goto fof
watta ko mati muɗum ha yoɓa employé ji muɗum kono noon il faut kanko o mo ganduɗa woni gouvernement o nanna juuɗe makko e ɗum ɗon hay so tawi omo nodda erago kamɓe joguiɓe entreprise aji kono kamɓe joguiɓe entreprise aji ne aɓe jogui koɓe kalde makko kanko gardiɗo leydi woni ɓe portamo juuɗe mabɓe koɓe poti kamɓene waɗanede en retour ɓe daña hunde seeɗa mo ganduɗa aɓe ballitoro ɗum ɓe paway koɓe jogui ko ɓe mbawa kamɓene yobde salaire aji ganduɗa ine ceɓori saabu salaire moƴƴo kam ɗo Sénégal tolni ɗo walla ɗo aduna o tolni ɗo weeɓani kono neɗɗo daña ko ganduɗa kam ma waw sodde hen sac maaro ma waw sodde hen diwlin ma waw yobde hen courant muɗum ndiyam muɗum yoɓa hen luwas muɗum heddoro hen seeɗa ko ganduɗa ne wawa wadde hen dépense hay ko tolne 15 jours kono kalden gonga salaire mo 50 000 walla 40 000 hay 25 000 hande hay so tawi ko 100 000 hewani nafoore saka noon ko ganduɗa neɗɗo mennete ko seeɗa ngal ɗon banggal ngal ɗon yo woppite hakkille ne wiye jeune uji nani jaaha ne joguino ligguey ne joguino ligguey tawa ala no ligguey koye sutura muɗum tan wonno yo Allah waɗanen jaami kisal tottode on aadi gongol so Allah lamɗo jaaɓi bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗano en banggue caméra ko Djiby Dieng to montage ko Ali Fall